Assalamu alaikum. Je m'appelle Yeri Momodou Thiam, capitaine de l'ASC Sintian. Bon, je joue match méthode.
mais alhamdulillahi rabbil alamin tatan ɓe piyana men yettata Allah no fewi quoi équipe aji ɗiɗi fof gadduno ko victoire e hoore mum mais Allah waɗi goto fof dañi nil mum mais ko yettere Allah tan match o muusi weeli yettode Allah tan bon amin jogui 4 points amin kaddira 2 match aji muusi kay bon beñilol e halwar so wiyama Sinthiane match mum hay sine ala joué match amical match on muusi changement match newata kami ko heddi ko ɓuuri muusi quoi mais mami mbaɗ préparé ko heddi ko min ƴeewa ha ko Allah hokki amen quoi haro Allah tan mo gasnani fof to tirama yettere Allah tan quoi entraîneur o tatti mum nice mais amin jetta supporteur uji juwale supporteur Sinthiane ane jawdi fof aɓe kaɓanno kono yettere Allah hande haydara heɓay bon nder jour aji waɗi rencontre moƴƴo kadi dow kadi waɗi rencontre moƴƴo min kala min somi hemi dardima supporteur juwal mbeɗe fijje mabɓe ko yettere Allah quoi min ɓuuri wade ƴettede kadi min ɓuuri wade fiyede quoi ko yettere Allah no fewi mi waɗa félicité capitaine ASC Juwal e équipe o foof contre beñol match muusi kay ko yettere Allah min mbaɗ ɗum préparé min gara hande min joui match belɗo match muusi quoi surtout la premier mi-temps muusi surtout 5 première minutes ɗi ɓe gaddi tactique mabɓe baɗɗo fayida quoi min ɗemani yirtude ɗum mais min jirde min garte match o min joui min dartima min kolliɓe kawral nen ɗo ha joni quoi non mi wiyata ni ne waɗi caɗele quoi ala caɗele alfama rek hikka moom équipe amen o ɓuuri hewde hen ko sukaɓe quoi alfama sukaɓe kama muñantuɗu men seeɗa seeɗa ne gara quoi sa ƴeewi hande ko zone o presque onno e mawɓe hen komin ɗiɗo quoi min tan e capitaine o woni sac mais ko heddo fof boyi to wosi mais apparemment ma aroy quoi inchallahu rabbi combien de points jogɗon joni amen jaade 4 points match prochain mi pottat koye halwar mi yetti supporteur uji aussi kadi mi yetti jinnaɓe quoi vraiment kadi mi yetti jumnaɓe foof saabu ɗum ɓe notima match o e aussi kadi match o rewi lawol waɗani haare waɗani haydara quoi